aleykum on bandiraɓe mi salmini on mi juurima on o ko Mamoudou Ba gorko min walo e ballangue alfaka jibor mo won hoore tekkoɓe alluji ndo kamileji guural waliyaɓe mi ari ɗo enen yidde haalande en e série men wona sago mo gonɗen ko min jogui ɗon rôle Moustapha. Assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum aduna. Min guiɗo mon jaadiɗo mon sehil mon Aisha Ndiaye kañum huccite mon ɗon haalde e moɗon debbo musidɓe silemaji lamba likkeleɗo ɓurɗo lordirde jama noir kañum huccite mon ɗon haalde e moɗon série biyeteɗo wona sago inniraɗo hen Binta. Assalamu aleykum bandiraɓe salmini goppo inde mum e yettode mum min biyetemi ko Binta Sy jeyami ko tonto Bumba jeetata Almami. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe mi salminimon ko min wonami Diop e nder série wona sago ko miñal noddirtemi ɗon. Namɗam ni mbiɗa wawi wiide ma ene serti sertani ko tekka wiide ene serti sertani Binta ɗon e rôle o jouat ɗon ko yidde te Aisha o kadi ene wuura gilli donc serti sertani ko serti hen seeɗa ko après nimsa jolɗo caggal o ɗum so a heɓtade kam taw ɗum ɗon tan serti hen kono ko heddi ko fof mbiɗa wuura ɗum. Bon équipe téléméde machallah kadi ñagonimaɓe Allah tan yoɓe continue dow jaam kadi ko mbaɗat ɗo koko liggey moƴƴo. Mi meeɗi joude série mais comme ko ɗon gandi Mauritanie a jouate série ji mais série ji jaltintaki e tout mais quand même ko passion am wonno mi ɓooyi wadde ɗum e dow peut être mi heɓani chance yaltude e nder télé e tout. E Binta no waɗi ɗo haari ko oɗo rôle kokkami yomi joue oɗo rôle yomi yaltini message mo gandanɗa hoorema mo potmi yaltinde par ce que min hannde ko min woni lomtodade ɓe ngala daade ɓe. Mbiɗa jogui hen yakar mawɗo no fewi par ce que mi yi équipe o ko équipe moƴƴo ko équipe dariɗo ko équipe kadi parɗo ɓe mbeɗa sikki tan somin continue ni ma yaaru yesso so Allah jaɓi. Mi wawa hokkude hen ko heewi kono kam ko c'est une grande surprise mi acca yeeɓoɓe rek après soɓe jeeɗi kam ɓe mbawi hokkude ɗiɗon détail min ceeto yo hedde tan wona surprise e tout mais kam mbeɗa andi kam ko hunde wotere ma wawa pettude hewɓe kam so Allah jaɓi ɗum kam mbeɗa jogui oɗon yakare fof. eyi série wona sago alhamdulillah nde mbawmi jeeyede e heblo série o nde tawno gandanɗa hoorema mi tawi toon gueɗe kewɗe kadi ko gueɗe ɗe belɗe ɗe jinmi kadi tawmi toon nde taw noon sa ari hunde tan a tawi ɓayde ko yidde ma adduma a tawi toon kadi kene welma ko yettere Allah no fewi. way o woni non o woni deuxième fois e mum nde liggudade mabɓe wona gotum ngollo lawol e ngolto lawol wona gotum ga ala par contre bonnanani kam haydara par ce que c'est vrai ko min neɗɗo liggoroɗo e tout mais kam bonnanani kam haydara somi yonti liggade mi yahat mi liggoyo so tournude série ari kadi mi arat mi tourne série yam sans dépend e temps mo joguino kadi machallah guila nden mi heɓani hen caɗele mbeɗa liggo en même temps mbeɗa tourne donc c'est la moindre des choses. Mi meeɗa ƴettude temps fof mbaɗmi e nder série so wona oɗo série par ce que mbeɗa jogui hen yakar mawɗo surtout nde jiimi équipe o nde gandumi ko ɗo c'est maintenant ou jamais a waɗat tan feewa jokka tama kadi neɗɗo sa yiiɗi réussirde hunde il faut mbawa rokkude temps mo joguiɗa o il faut mbawa ɗum hokkude e sa hokki ɗum tan a réussirat hen no mbinomi joni ni tan mbeɗa jogui hen yakar mawɗo no fewi no fewi no fewi mi meeɗa décourage aji découragement c'est pas mijo ko mbawmi wadde fof hayso échec ne woni ɗon mi décourage ta je me dis tout le temps que peut être ko hen jeeya et tout ñande fof welata ma mende weeli ma mende metti kono so metti tan doga an a wona jaaro yesso ka tardowo tan. eyi ko jour goto mboɗo connecto après sihilam goto ni wiya Mamadou o neldi kam ɗum ɗo wi kam Mamadou pourtant aɗa wawi yaade tawtere ɗa oɗo kastine wasata ƴetteɗa hen mbiyami mi anda tous les façon kam mi waɗa feere mi yaha kono kam ƴettedemi hen nde mi ɗaminaki ɗum wi kam non neɗɗo adama wiide noon yaare ko ɗum addani kam yaade tawtere yami keblugol série o. eyi mboɗo waɗanno ɗum mboɗo waɗanno ɗum e seenuji goɗɗi ko wona ɗo hennene ko wayno DMTV en fof min mbaɗi min kebli ko way noon heddoto ko mataw ko ɗo tan ɓuuri mawnude kadi hono jiirum ɗo liggey o kadi mi yirani ɗum banggue goɗɗo mais wonto jiɗinomi wadde ɗum to heewi eyi kañum mboɗo sikki fandaram ne mawni hen mboɗo miijo hen ko heewi kadi mboɗo rewa hen kadi ɗo woɗɗi kadi inchallah mboɗo sikki tan ko min tan wawata darade mi yiɗa ɗum mi jaɓa liggade ɗum am yettinoya hooram to miijotomi to inchallahu rabbi. Waɗani kam surprise sibi nde gummimi galle babam garmi mbeɗa naate e nder dental télémed mbeɗa anduno somi ari holko tawanmi ɗo hen ko mi woni lomtoɓe ngala daade ɓe wadde kala rôle mo tottami ɓe foti yaltin ɗum mi joue ɗum no potmi jouir ɗum ni sibi sababu ɗum ɗon addi kam en fait so wonano ɗum ɗon mi haaɗanno gallamen
Je vais dire les personnages en fait. Les personnages. No ɓe jurat ni sa yiɓe nder série cikkata ko noon ɓe mbayi cikkata ko ɗum ɓe guuri kadi neɗɗo ko dokkeɗa fof sa jaggiri ɗum hoore ma tan a jaggiri ɗum no poɗɗa jaggirde ni tan a yaltat hen en tout cas personnage uji ɗi jiimi ɗi kadi mbeɗa ñaagui yimɓe yeɓoɓe hoto ɓe juge yimɓe ɓe par ce que ne waɗi personnage ne waɗi neɗɗo eko jouata ko eko woni ko wona gotum ne wawi min taw ko joume série ko wona noon mbawmi goɗɗo e goɗɗo e tout donc yoɓe gaccu hakkille confondude ɗeɗon gueɗe ɗiɗi. J'ai vu une équipe soudée. Somi wi soudé woni yimɓe jaggotira woni yimɓe so jimama aɗa waɗa ko fewani mbima ɗum fewani so jimama aɗa jogui maniére uji ɗo fewani mbimama ala non hoto wat noon wattirni donc j'ai vu vraiment une équipe soudée so halde gonga et tout parce que yimɓe foof ne jaggotiri ne pamotiri et puis voilà depuis le début e série o ha joni ala caɗele baɗɗe ala probléme baɗɗe donc voilà ko noon tan mbawmi wiide j'ai vu vraiment une équipe soudée. eyi équipe o alhamdulillah min de guila ngarmi e mabɓe mi yiyani ko boɗo yawroɓe kadi kamɓene kadi mi anda so tawi wonko ɓe jiiri kam koɓe jawra kam ko min kam ala ko jiirum kam ko boɗo yawroɓe machallah ko fijirde e jaleɗe jamma jaam hen ɓumdu ko ɗum woni hakkude amen machallah. ene wayno leydi mboɗo sikki ko tawmi ɗo ko ala hen mo gandunomi koye série o min gandodiri kono e nder 2 mois ɗi mboɗo wawi wiide min cikkata ni ko minen gummidi e nder galle goto ko lebbi ɗiɗi ɓoli min gondi e kono sa arani téléphone ngaji ma toujours ma jomum nodde holto keɗɗa e holko gonɗa e dow mum dal machallah ko tindinoje belɗe min keɓata ɗon ene ƴeɓa ɗum ɗinde seeɗa sahaji hen sahaji somi heeɓi comme ça comme poɗɗo dawde mi yahat mi dawa hedde 2 heures mi jippo mi arta mi yaha tournage eyi tardinani liggeyam hay seeɗa nde tawno ko hunde nde jinmi feere nde banmi fof mi heññini ɗum e nder liggeyam o. conseil joguinimi yeɓoɓeɓe mbiyatmi tan ko bandiraɓe ay ɗo minen ɓe jeeɓoton ɓe minen hoto ƴeewe hoto miijo ɗe wonde ɓe nomin jour ɗum ni tan ɓeɗo ko ni ɓe mbayi ko ni mbayi ala ko message min goni tottude moon wonko ganduɗa hoore ma ko jiɗɗon yaltinde on mbawa ɗum yaltinde minen ga ko minen poti yaltinande mon ɗum pour mbawan en hebde ko jiɗɗon ko. konngol ngol basitomi yimɓeɓe eyi heblo ɓe so taw ɗum ɗo heblama gasi e heddi ko so yimɓe mbawi daranade on e nangue tan onon ne mbawi daranade ɗumen ɓuuri goto foof yo daro darde mum nde tawnon minen ɓe mbawa darade darde nde ɓe daari nde kamɓe kadi ɓe mbawa darade darde nde min daari nde goto foof yo daro darde muɗum somin darima e ndeɗo darde tan yooɓe darano min e darde ɓe balla min e feere nde gandi fof ɗum ɗo somin mbaɗini ɓeɗo ɗum ɗo maɓe jaltu hen walla somin mbaɗini ɗum ɗo ma ko mbaɗata ko avance e wadde yooɓe ballir min e on banggue e nde tawnon mbo sikki balleteɗo kam ala ko yeewi e haydara min jaɓani ko ganduɗa ene ɓamta min fof tan sa walliri min ɗum kadi min jettat Allah min jettirma ɗum inchallahu rabbi. retour aji kewɗi ɗum mbeɗa andi mbeɗa faadi hen par ce que goto foof ko rokka ko darima ɗum jouyi ɗum donc soɓe jeeɓi série o tan moɓe paam goto foof no hokkira rôle mum ni ko noon tan jouir donc voilà ko ɗum tan jimi hen. message mo joguimi tout d'abord je vais parler avec l'équipe parce que ko kamɓe jouyi ko kamɓe kadi mbaɗi donc so mbeɗa jogui ko kalmi no yimɓe jaggotirno hankkini janggo kadi so noddama yo jaggotirno kadi surtout so neɗɗo sa hokkama rôle ƴettutama mbaɗa hen et tout scénariste ne wawi arde wima ko ɗum poɗɗa joude mais an sa wawi hen ɓeydude sa wawi hen wadde des manières et tout ha hunde nde fewndu ɗum ha feewa par ce que weeɓani joude série wona hunde gandanda ko hunde wemde neɗɗo ko kala ko dokkeɗa sa waɗi ɗum e hoore ma tan a fewndat ha feewa donc le conseil que je vais donner à toute l'équipe c'est de rester soudé kadi jomum hokka ɗum tamum no feewi oto wi tan mi arat mi waɗa vite fait et puis mi yaha non hokka ɗum tamum ha feewa par ce que ko yeeɓoɓe kadi yeeɓoɓe ne gandi de rien on jarama no feewi merci beaucoup. konngol am mbaynigo ko adi fof kam ko remiside équipe o fof équipe télé mbedde fof ha tente ko wayno cabramanuji e fof eko wayno eyyi eko tawaɗo ko fof e acteur eɓe jouoɓe ɗo tawaɓe ɗo e actrice uji mum fof remisiyam hen no fewi kadi ko yidde wiide tan yo Allah wallu en enen fof nde fimde men wonata wootere nde taw noon yimɓe soɓe gondi e nokku tan yo fimde mabɓe won wootere so fimde men woni e wootere tan kala ko balliɗen en keɓat e ko wona ɗum ko kadi ko yidde wiide yeɓoɓeɓe tan ɗum ɗo mon nanɗon gandanɗa hoorema so weeli ko onon jeeyi no wawi wade fof ko onon jeeyi ko onon min mbaɗani ɗum wassalam.